Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗuɓe daroɓe Ayaw Pindi TV moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subahanahu wa taala dokkuɗen hande tigui ha mbawɗen tigui darade ɗo henna hande noon holto gonɗen hande équipe Pindi TV hande ari ko yillade hornolde Sare Niang Palibo e Boubou Diéry heɗorango e Molarango hersi Allah yiyodeɓe ko ɗo tigui e nder hornolde gonɗen holɓe garɗen ƴewde hande ko fina tawa men garɗen ƴewde hande ko rewɓe mabuɓe wadɓe fayida ɓe gaccani culture mumen ɓe gaccani cosaan mumen ko ɓen hande garɗen ƴewde woni mahoɓe looɗe Coumba Diobel ko kanko tigui woni mahowo looɗe toon to wuuro meɗen horndolde ko kanko garɗen ƴewde fina tawa men looɗe hanki holno wayno oɗon gandi tigui ɗum koye cosaan men jeeya ɗum tigui koye golle men baɗɗe fayida hanki ɗum noon camarade maɗam rewe am jehen ƴeewen Coumba Diobel holno mahirta tigui looɗe nomini ko ɗo tigui gonɗen eɗen gaari ƴewde hono debbo Pullo ko debbo Mabo ko on tigui garɗen ƴewde debbo Pullo min calminima mi salmitima on kadi salminama onon fof mi salmini on inde moon e yettode moɗon mi ñaguima Allah moƴƴere Allah koyɗe mo garɗe ɗo hande ɗe ko koyɗe ko moƴƴe kadi ɗum ɗo ko fina tawa so neɗɗo noon wiyama hande fina tawa a are amen a wimin aɗa indini min fina tawa an Stidianer Sarr moɗɗa ko hunde fonde wonde so tawi a tawri yumma e bamma meccal ko ɗum muynoɗa ko ɗum tabbirɗa ha ñalawma ana ari suudu ndu a yi ko yumma waɗanno a yi ko bawma waɗanno sa fayti ngal meccal ɓe sikkiri keɗa ko tampude inde nde kadi siften min ko holɗo mi mbiyatama Coumba Diop Coumba Diop a mahat looɗe mi mahan looɗe ɗe tawruɗa ko hol jangguinɗoma magol looɗe jangguiniɓe ko nenam yumma tawɗa ene maha looɗe nenam taw mine maha nenam ka tawri yummum andi ɗum ɗon noon lay sago so tawi ari mbawa ko jokkade hen so tawi a ɓooye magol looɗe hen ɓe ɓooye magol looɗe ngal tuggama ko ɓami maddeloje fay hande duuɓi 9 waɗe ɗo e horndolde tigui mahata looɗe ɗe hol gartam ɗam jiiɗa hen wallahi mi yi hen gartam ha heewi ngara sibi ɗum gartam jimi hen ɗam ko adi foof gartam gonduɗam e teddugal gonduɗam e yidde e yiɗede hen mi faggimo hen ko heewi ngara nde mi walani ngallo meccal nde mi fottanne ɗam wiya ɗum jaam waɗi yam yawru kono ñalawma hande ngo ngallo meccal are am ko mi faggimo hen yimɓe mi faggimo hen jawdi mi faggimo hen sehilaɓe ala fof komi dañani e maggal ɓe dañi hen teddugal ɓe dañi hen manore kala mo jortodirmi ne kay somin certi mi mbaɗat ko alhamdulillah andi ɗum ɗon ko yettere Allah ko garta mawɗa e meccal ngal ganduɗa ko looɗe mahata aɗa yiiya looɗe ɗe hano poɗɗa yeyirde ni mal mbaɗa yeeye no poɗmi yeyirde ni ko tuggi ko ɓammi wadde ɗe looɗe ko mi meeɗa darade damal galle ndondimi londe parumi jeere kono dow suuɗam ɗo hamɓe tawatami aɗa andi no fina tawa neɗɗo wawa fayrude fina tawa so neɗɗo wi ne fayta fina tawa tan heewi ko fayrude hoore mum mbaɗa yetti Allah no mbaɗa yetti hordolte tuggama ko mbappi wadde ngal meccal ko jomum tawatami ko ha e nde suudam so debbo no hurtoyo ɓe mbiyatami ko Coumba Diop addu londe somi rondima londe nde mi addi londe nde telata koye dow hooram ma jomum sowo dimi waski fadde hen temedɗiɗi wiya ɗum ɗo kettudima jobdi ndi arani caggal andi ɗum ko gueɗal londe ene yaada e feere cuuray londe ene yaada e pehel ene yaada e tarode feere tarode ɗum ɗon andi ɗum ɗo ko fina tawa so ɗum ɓenni ko Allah joni o Allah ne jolni firgoji ha wayno leydi aduna he kono galle mo garɗa hande mbiɗa firgoji sappo sa ari ma tawɗon looɗe nogas gara uddira robiñ ma ƴoga looɗe ɗe ha keewa taw robiñ on wulini wi jaw e nder mintaji ɗiɗi looɗe ɗe ɓuuɓi neɗɗo ara e manque cuuta pon ndiyam yari so yari ene jogui ko nafata ɗum o yi firgo noon hande ko gonga ko yimɓe ne kutoro kono wona neɗɗo fof yiɗi galas yeyi ɗum ɗon ndiyam galas nen ndiyam ɗon nden kono yimɓe fof ne gandi ndiyam ɗon ko nafata e ɓandu andi minen noon horndolde noon hami yetti Allah kadi ngallo meccal so tawi wonano horlaɓe cuuti mi paarimi dow mbaɗa wawno woppude ngal ngara so tawi a waɗi hunde bande en payane ma jabɓa hima ƴewani ko mbatta ko so ɓooyi tan a oppan kono horndolde noon jaɓani ɗum kamɓe de haaɓe gandi fina tawa kadi mbaɗa yetti Allah mbaɗa yetti on no subalɓe horndolde ko adi foof ɗe looɗe ko kemmiɗo ko mbaɗa wawi wiide mi dara hebbiɗi co mi wutti mbaɗa wawi wiide mi dara hebbiɗi co tan mbiyan wutti kala nde guddimi wahandam wutte fof ɓornimi mbaɗa wawi wiide ko kaari jeeyi ɗum ko looɗe gaddi ɗum ɗum ko yettude Allah en laaɗa muɗum yettude yummo e bamum kadi e yettude subal ɓe horndol noon dokkiɓe ɗum ha joni tan Pindi TV oɗon ciftine ko Coumba Diobel tigui he debbo mo horndolde Sare Niang ko on tigui woni mo garɗen ƴewde ɗo hande e piine meɗen ɗe waɗata pinal men hanki e piine men hanki e piine meɗen hande Coumba Diobel mbeɗa nana yimɓeɓe ne mbiya so tawi mabuɓeɓe mbaɗi looɗe ene waɗa ɓuuɓɗo junggo ene waɗa kadi ɓe ɓuuɓani juuɗe ko ɓuuɓto junggo ko ɗum ko secret oɗon jogori ɗum walla ko Allah tan waɗata an ka ɓuuɓɗo junggo eyyi ko tawi ɗum ko waɗi koye leñol koye leƴƴi waɗi
ko on bangi hannda tijjani to bange mango to ko leñol ɓeɗo leñol men ko leñol wayluɓe ene garani ɓuuɓa jungo ɓeɗo ene gara ko maɓuɓe kono ɓuuɓani juuɗe kono min noon leñol amen ngol dewole gorol mbiɗa sikki tan min meeɗani nde ko guila e jaata men kala nde min joogi loon min dokkinde londe wiyatake ɓuuɓani ɗum ko horna mais ɗum ko fina tawa min tawi koye jinnaba men kono ndeka wona secret ko tawa ala wona secret ko tawa ɗum ko horna joni an ar ko lodɗe tan pewnotam mala fewno goɗɗum mbaɗa fewna looɗe ɗe mbaɗa fewna pehe cuurayi ɗe mbaɗa fewna hay guertoɗe hannde minen e nder hordolte so tawi neɗɗo faggima guertogal alay saago ma ara haata kuujom wiyeɗe wannam heeɗo heeɗo gadda haydamal ngunuma mbaɗa hen ndiyam guertoɗe ɗe kutoro ne jara eyyi mboɗo ittella tan ma ittima banggue pehel cuurayi holko nafata e jombaji pehel cuurayi nafata ko jombaji so tawi yimɓe fof ene gandi jombaji so naati suudu jombaji so naati suudu watama alay saago yadata koye burellati yadata koye burel cuurayi alay saago ɗon ɗum so ari ko ma annde nde adde so annde nde addama neɗɗo yahan jeeyge nokka hen so nokki jeeyge waɗi annde nde e on saaha so jeeyge cuurayi waɗama hen yimɓe fof ne gandi ko ɗum nafata eyyi Coumba Diobel nden eɗen jiyanno jombajo e Fouta sene yaaha nawaran londe nawara fekere cuurayi nawara ɗum ɗo feere tarodde joni ɗum foof ene natti holko tagui ɗum eyyi nattini ɗum to banggue feere tarodde to nattini ɗum ko aduna waylo waylima meɗen nden en ganda debbo ene loto so wona ta feere tarodde en ganda debbo ene yaaha tarde ne wasata la ene ganduɗen tan ko feere nde sa itti tarde to a ƴogande hande heewa kippa sa ari aɗa hutoro en an joom galle ma joni wonti noon hankkane o jamanu hande mo gonden en dañi hen probléme uji woni probléme uji ɗin ko tawi neɗɗo ne yiiɗi hebdema an jombajo o ronki dañde hebda walla yiiɗi hebde joom galle ma ronki hebdema nanga ligguey waɗe feere tarodde nde feere tarodde nde so waɗama hen e on saaha sa ari a memi aɗa addama probléme walla joom galle ma so memi addanta muskil ɗum ɗon noon hankkadi ankirama ƴewama andama doole kewɗe yomba ɓe ene daña probléme uji koye jombo ƴewete koye pehe cuurayi hen hikka ɓoyte ɗum no ɓe mbi ɗum yo itte ɗum addani feere cuurayi ittede tigui koye Coumba Diobel kaldeten en nani tigui ko haali ko fina tawa meɗen hanki oɗon gandi sofani fina tawa men hanki ko golle labtude e baɗɗe fayida on jii tigui ko jiiton ɗo ko looɗe e baɗɗe fayida oɗon gandi ndiyam londe hol naforu mum ndiyam londe hol cellal mum eɗen gandi ndiyam gala sa duumi mum holko addantuma caɗele mais ɗum ɗo mbaɗa hen ndiyam ma labɗam mbiɗam car ɓuuɓa ganduɗa jara ɓuuɓa e goddol ma tawa ala hen hay probléme goto ndeke yimɓe potani accude pinal munen hanki potani accude kadi fina tawa munen ko golle baɗɗe fayida Coumba Diobel ɗum ɗo ko puɗɗiɗa ɗo holno puɗɗortoɗa londe eyyi londe ko so tawi aɗa maha ɗum a jibɓan leydi ndi ha para sa dañki nangui leydi ndi a jiɓɓi ha paari mbaɗa tan kono comme tufere ni ndendina aɗa jogui nde ɗo hayre aɗa tappa ɗum ha yaaja sa tappi ha yaaji e on saaha londe nde ne hippi nanga londe nde pawa hen aɗa tappa londe nde yaha less hande yettoyo sono yettima e on saaha joƴina hayre nde aɗa jogui hormere ma ɗum ɗo mbiɗa no wiyete hormere ko holto ummoto hormere ummoto koye wuranu makka ndehe makka wona ƴakkete tan nafata hay hormere mum ene nafa ngati hormere nde ne nafa hormere nde so tawi a itti gawri ndi a ñaami hormere nde eli fo so tawi hamin maha min mbawa maade taw min jiirani hormere nde ha yiita a wawa gas hormere nde il faut tawe ay hormere nde ko ma tawe tan so hormere nde tawama ha paari ko kañum fewnata londe hande ɗara ha leydi ndi fo melo kaaƴe ɗe mbawa nadde e leydi he dorde nde wawa nadde e leydi he ko hormere nde jogui ɗum camarade manam ƴettanam nde ɗo londe no ministre ɗum no fewtene ko hormere nde jogui ɗum hormere nde so joguima ɗum joni alay saago kaaƴe ɗe naati wona yi so kaaƴe ɗe naati e majje ha paari e on saaha hankkadi londe wayni no laltande ni e nde laltama hankkadi kala ko wonanno e mayre hormere nde fewni so yoori jaggi so tawi waɗiyama ndiyam so sumtama waɗi ndiyam hankkadi ala caɗele sa waɗi ndiyam tan ndiyam ɗam daroto so hormere nde arani noon wawa ene turel wayata e sima noon hormere nde waye londe he ko noon hormere nde waye londe he so on saaha ɗum peeri ha gasi en mbaɗi hormere nde ha en paari e gayni en jogui goɗɗum ko ara ɗum woni noon feelonde ayi ɗum ɗo wiyata ko leggal min karlan muti falla yimɓe fof ne gandi muti falla ko nafata so min gaddi muti fallo min karli hamin gayni a waɗi hormere nde laltirima ɗum ha paari e on saaha yi ɗum ɗo ko muti falla woni ɗum ɗo ko muti falla filere koye leggal sa fiile ɗum e leggal ha paari muti falla ko garwol wonano e garwol muti falla ko garwol hande noon ene yeeyata no buujoy kono ñalawma hande o muti hen jawɗen e daro e bus sappo
kono mori noon ko ƴeeŋi ko fof minen kam ƴeeŋirtami somin tawani ha ɗo alay sago min jaaha luumo min coodiya min gati ɗum ɗon tan kandi ko wonti meccala men min mbawa wadde taw ɗum tawa mori fallo addanta ɗum ɗiɗo ŋeñi jooɗi eyyi mori fallo addanta ɗiɗo ŋeñi jooɗi so mori o gasi sa waɗi mori o ha paari ha gayni londe so mbaɗa yoora il faut nde yoora sono yoori ha paari so wonani jonde yoorani mi suutande mi fawta oɗon daara joni ko ma cuura ɗum après puɗɗa maade eyyi ma suute sa suuti a paari a joƴƴini heeɗo he il faut o londe ɗo joni so londe paari joni a ittinde hande gasi a mahinde hande heeɓi ɗo ɗo nde arata aɗa jogui leydi ma ayi hunuko ko ni min gardata hen hunuko ha paari so hunuko paari ɗum ɗo il faut ma tawe nde tekkere kañum fewna hunuko lonade joni ko tekkere nde fewna hunuko tekkere nde fewna hunuko londe wona yi londe wayni ko ni min jirlirta ayi ni min jirlirta hunuko so min jirlini hunuko ha paari e on saha ƴeŋni londe nde gasi so nde gasi il faut ndero andi ɗum ɗo ko hormede nangi dow ga hormede lalti ga ha kaaƴi ɗe muɓima ga alay sago hormede de ala nder nde wawa yaltoyde nder ɗum ɗo woni turelo ayi ara lalto ndero laltotoɗa ndero noon ko pour ndiyam ɗam so ari ɗam wasa sewde donde yalta po ndiyam ne yalta alan kadi kala koɗe heeɗelde wonde ga alay sago darota ko ɗum ɗo lelni so lelni ɗum ha paari ha gasi nde huno gaɗo alay sago ma waɗa hen wurjo ko ɗartina pour londe sadi il faut suba fof lawƴe ɗum ɗo wiyata wuujo ɗum ɗo woni wuujo londe alay sago suba fof ko lawƴete so ɗum ɗo tawa nder to fewni londe a wawa lawƴinde sa wiiɗa lawƴe tan junggo ma taƴan ɗum ɗo ɗannata ɗum ko noon tigui sa paari so paari ɗon heddoto ko holko woni final mum tan londe nde woni final londe nde tan hankkadi so nde paari ha gasi alay sago yimɓe fof ne gandi dubuji nayyi nagge ruboderde muɗum ɗum dupirte londe sa dupiri huuɗe londe wawa ɓendude tekkere wawa dubbide nde leggal wawa huɓɓude nde ko dubuji ɗe tan dubuji nayyi so dubuji nayyi ɗe gaddama min kippan loɗe fof ha laaɓa haɓe ceer somin kippi loɗe ha paari no neɗɗo mirdata huɓere akkere ni non mi mirdata dubuji ɗe e huɓere londe he loɗe he dubuji nayyi somin gayni ha min paari ha dubuji ɗe hankadi ne muɓima hay serende wotona yiyata e londe he hankadi andi ɗo hankadi ne feewi so ñande hendu dawi min cumtata alay sago ma hendu daro min gadda noon kala ɗo bool wonno ɗiɗo booluji min kippa e nder loɗe he min kippa hen kala ɗo waɗi cereeli min kippa hen pour ndiya hendu ndu oto bonnude loɗɗe ga so hendu heewi tan loɗɗe ga ɗe mbuma ne waɗa petti waɗa probléme loɗɗe kela eyyi jiya noon pettol daro neɗɗo aɗa soode londe jiya londe waɗi pettol maɗa hen ciment ɗum ɗon noon min kam mbiɗa ñaagui Allah jomiraɗo joom bawɗo yo yarnam hen yesso ko ɓammi wadde ɗum ko haade mi dañi hen probléme ko noon tigui Coumba Diobel Allah jarama a jarama golle ma jooɗi peewi machallah komin jinno ko tigui min tawi ɗo équipe Pindi TV foof e kaɓirɗe mum tigui ari ƴewde ɗo Coumba Diobel fina tawa pinal men hanki machallah pina men hanki e pina men hande on ji rewɓe horndolnaɓe gaccani pina munen kollode ɓuɓɗe baɗɗe fayida gonɗi ɗo Coumba Diobel holɗo baynortoɗa Pindi TV holko kalta kadi Pindi TV ɗo baynortoɗa calmina bandiraɓe bandiraɓe julɓe mi salmini on mi ñaguimen Allah moƴƴere Allah mbaɗa yetti Allah e neɗɗo Allah e sago namati jaam yetti nene babam mbaɗa yetti on arɓe ɗo hande ɓe gari ko mayarde fof jawgo rondi mbaɗa yetti Allah mbaɗa yettuma Anti Diani kadi min jetti guila ɗum ɗo arani guila gonɗen ɗo e horndolde ko teddugal tan woni hakkude meɗen keɗen ñaagui Allah joomum ɗo koyɗe moƴƴe ɗe nannguɗa noon yo yaran hen yesdede juuda hen Allah jarama on jarama kadi min mbaɗa wawi wiide horndolde hande ko horndolde lamminimi horndolde waɗimi ɗo so wonano horndolde somi yiiɗi wadde ɗum ɗo mi wawa wadde gari min mi meeɗa darade nawmi londe jeere mi meeɗa darade lon nawmi damal galle ko ɗo hayɗo galle tawata kono goto hen fof mo jiidirɓe jogui hen fodde ɗum noon ko Allah e nelaɗo muɗum e saknama Tidiani ko onon mbaɗi ɗum gay so tawi on jaɓani mi wawa wadde sa yi neɗɗo ne ɓe watan holɗo ngabbi so neɗɗo ngabbani hay nokku weewi wawa yaade hay nokku yaha ɗum noon ha mbaɗa yetti Allah mbaɗa yetti on mbaɗa yetti nene baba mbaɗa yetti ngallo meccal kadi meccal ngal ala fof komi dañani maggal so Allah probléme maggal tan ko seeɗa tan ko muskila men tan ko tampere seeɗa ko banggue gaddoygol dubuji to e gaddoygol leydi ndi
e gaddogol e gungol keedegol an ɗum ɗo jonayi ko ma une ha ɗigga unere ha wonta condi sedire tame ni wona kedde so seedama ha wonti tame gitta hadi tame o kadi mbatta tame metto ceerda condi ndi e cengle ɗum ɗo yaari hen banggue condi ndi yara banggue ɗum woni hen caɗele ɗe e so banggal leydi to mami yaa kadi mi yo luwa serre mi yaha ɗo ha Bapalel mi addi a leydi ndi gaddogol dubuñugol tan mi luwa serre mi yaha ha nder ladde mi ƴeewa dubuji ɗe mi adda ɗum tan woni hen saggam seeɗa kono ɗum fof somi heeɓi ɗum mi dañi mi addi somi jimti hen mbaɗe jir tampere nde won noon horon laaɓe ne jaaɓi ɗum mbaɗa yettina Allah no feewi eyyi ko noon tigui Allah jarama a jarama Coumba Diobel to kaɓirɗe labɗe jiiya toon baɗɗe fayde image joɗɗo ɗum ko Amadou hettani men toon ɗo e yesso haalirde ko sehilou moon guiɗo fulɓe kala Tidianiet Sarr debbo mo horndolde e Sara Niang ko on tigui arno yewtude e moɗon émission men fina tawa pine men hanki e pine men hannde garɗen ƴewde ko debbo pullo hono Coumba Diobel en jii golle makko baɗɗe fayde ɗum noon Allah jarama a jarama Pindi TV